subhanahu wa ta'ala o tagani en ɓurɗo ɓurnaɗo windere o tagri en kadi sabu on ɓurɗo ɓurnaɗo windere Mouhamadou ibn Abdoullahi bani Hasim imam en Quraysh tan nuddaɗo gonga o tigi woni nuddaɗo gonga bajji Aminata Abdoullahi koddo ɓurɗo tawnaɗo mo lesɗani mo jam e kise gonen dayma sallallahu alayhi wa sallam koddo samanaɓe wiyete Harona Mody Harona daraade e gollaade ko fedde wiyeteni kala darnde ma gollane kala gollal ma darane alhamdulillahi rabbil alamin Allah wonno mbaɗɗa kadi wonko mbaɗɗa e gurdam ma won hen komin tawa won komin jii hen amin mbawi settade nde Allah tagma nde tagruma no yiɗiri ni yaawa ko noon fewmi ko noon hawrani mo tawini kadi a bonnani mission o so Allah tagrima no yiɗiri ni no yiɗi yaawa ni wonko yiɗi yaabat kadi wonko yiɗi yawa wonko mbaɗɗa kadi wonno mbaɗa amin tawa aɗa jogii leñol fulɓe geɗal liƴƴi fulɓe ɗi tamnoɗi ndidorino aɗa jogee maɓɓe geɗal waɗi noon ko gollal maɗa sakki ha geɗal ngal ɗon timmiɗo maɗo fedde ma dow fedde ma less fedde ma nde hen goto foof no joganima hurum hen goto fof no joganima ko tuuba ko wiyata ko respect ene netanima fodde ko rewi hakkude maɗa e makko eyyi ɗum koto pelle to se remɓe Fuuta fof no jogee maɗa gueɗal hen goto fof aɗa jogee muɗum gueɗal ene ittanma gueɗal fodde ko rewi hakkude maɗa e muɗum ngal gueɗal noon ko Allah tottuma so Allah waɗinima gueɗal tan lattat ka suko tokoso bobol jam jamanu jaaduɗo e jamanu sa fewjini banden ɓe nanan sa fewjide mabɓe kadi ɓe jaɓat Harona Mody Harona won komin cetti e ma kadi won komin mbawi haalde banden ɓe nana kadi ɓe gandan ko gonga wona gattal woni gattude neɗɗo kaala ko gonɗa ko wona gonga omo andi ko kalta ko wona gonga yimɓe ɓe ne gandi ko kalta ko wona gonga Fuuta fof ne andi ko kalta ko wona gonga e on saaha noon buɓɓe jahannama farkuma maya nata jengol salli ala Muhammad daraade e gollaade so tawi a ardima walla a ardinama ɗon ay ɗum ko gueɗal ngal Allah waɗi ko gueɗal ngal Allah waɗi ka joom gueɗal ko Allah tottuma ko ummiɗa koye joni ko taɓande yeeso tan woodi taɓande caggal wodani aɗa waɗi galle wonko gonɗa wonko mbaɗɗa wonko dañƴa aɗa jogui hoolare e banden leñol ma no hoolima banden ɓe no koolima minen ɓe paggodirɗa ɓene kadi amin koolima eyyi ɗum noon koto Allah ummoto o waɗa ɗum e neɗɗo o mon fo jiiɗoma nani yiya ma ɗum jogoye ma ɗum alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko ni Allah waɗiri ina wawno wade no wona ni kono ko ni Allah wala golli Seydi Dia
so fodde wonno timmi hakkunde amen e ma so geɗal wonno kadi timmi hakkunde amen e ma ka dimo ka pullo ka moƴƴo ka aadiyanke a wana penowo aɗa waɗi galle ne kay amin gandi wonko mbaɗɗa e nder galle ko woni e nder galle he kone kay aɗa jaɓi rendude ɗum e banden nde a jooɗaki goto a yahani goto a ñamani goto seydi Dia o ko giɗo ma Ibnu Somadia mo ndewɗa ñalaɗe kewɗe guila hanki tawi manan handarade salli ala Muhammad ɗo koɗantumaɓe ɗo ko salli ala Muhammad wiyete ɓandu ma nuno laaɓi jikkuma o ko moƴƴo yeeso ma ngo ina laaɓi so tawi Allah findanima e nder suudu ma he a haftima a darima ñippi kosɗe maɗe e dow leydi aɗa dawra bismillahi ala sunnati rasulillahi aɗa andi ko kalmi ko Allah ne andi kadi ko kalmi ko ko ɗum dogata e ƴiƴam ɓandu ma he wonɗo dawrata wonko ndendinta wonko joftinta sono heewi amin gandi saba hollimi sono famɗi kadi min gandi saba hollimi ya julde hen balɗe Seydi Dia tanum alduma Kumba Diawana so tawi jolnum ɗam ma wi aha Ibnu a haali gonga ma wiyam Ibnu Soma a haali gonga e goɗɗo mbaɗa nomin mbayni ina wawi wiide min kaali gonga daraade e gollaade hay hunde gollaka taw darde ara hay hunde gollaka taw darde woɗani ma yimɓe daro ndenda gollo hunde golle fof bawɗo wonde ma darane wadde noon darade e gollade e sawtol Harona Mody Harona